Ko ɓee ɗoo woni ko ardii sonnaaɓe ɓen e nder sous-préfecture Bantigue ɗoo. Aray ko kamɓe jogii ɗoo ko wiyetee paakalawal kon. Ko wiyetee paakalawal kon e sottirgal ngal. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Ɗo hannde ko welo welo njano marɗen ɗo. Hiɗen faalaa findintinde fii cosaane mawɓe meɗen, fayɓe men ɓen anndaa no woodi mawɓe anndunooɓe ɓe yejjiti. Jooni ɗo ko paakalawal e saabi on ko ɗum men sottirayno. Ɗum ɗo ko ngaal kardawal mi kardirayno, si ɗaatii mi motta, mi moƴƴinana moodi an dolokke. Ɗo ko yaakeere nden, ko ɗo mi surtinta, ko ɗo mi surtinta sumpan. Si mi iwtii ko ngesa e poɗi on, mi ɓannana moodi an. Ɓay aduna on ko sanzay, ko sanzi. Si mi iwtii ko ngesa, mi wawta kaaba on, mi loppa ko wowru, mi waɗa loppe, mi waɗa deppeten, mi okkora fayɓe am ɓen. Aduna on sanzi. Awa ɗo, ko tinndoore ndaha, ko mawɓe men anndiraa kon, towne, towne, immee nder ɗum. Ko ɗum ɗo woni tinndoore ndaha nden. Ko ɗum, towne. Tinndoore ndaha nden, dirmi, dirmi. Tinndoore ndaha nden, ko ɗo men watta celen, men ñolna, men waɗa ndaha, karamokooɓe janna fayɓe amen ɓen Qur'aana on. Ɗum ɗo ko alaadu nagge. Aduna on sanzi ɓay sanzay. Towne ndu alaadu nagge. Ara ɗum pisa, ko mi leɓu tigaaje ɗen, mi seɗira feeteewu ngun. Ɓay sanzi, mi watti wugirde ndu alaadu e ndoggu on. Ɓay sanzi, mi heɓoy masiŋ wugirteeɗo seeɗa seeɗa. Hannde non ɓay sanzi sanzay. Jooni ko masiŋ mi naɓata ko si yonji e unana ɗum. Aduna on ko sanzi. Nde yinnaare, si mi kardii ɗo, ko ɗum ɗo mi mottirta. Mi heɓa wudere leppi, mi ñoona moodi an dolokke leppi, mi haddoo leppiire nden, mi bambira boobo an on leppiire wootere, mi waɗa dadorgol. Mi moƴƴina wootere, si goɗɗo jombete, musidal ngal fof luɓoo ɗon, ɓay sanzi sanzay. Ɗum ɗo ko solooru. On anndi ko hanki maadi ari. Ko ɗum ɗo mi lootiraynoo kenndaaje ɗen. Mi ñolna ojji ndin, mi una. Ko ɗum mi waɗaynoo ko maafe. Ɓay sanzi sanzay. On ko ɗum o woni. O lampu ɗo, aduna on change. Hari ko lampu bembe. Ara ɗum pisa pisa ko kundin mi ɗaɓɓoyta. Mi huɓɓa yiite nge, mi waɗa kundinji ɗin fii ka yiite nge ñifu. Aduna on change, mi waɗi lampu bembe. Aduna on change, mi watti oo ɗoo lampu hannde ko panneau e courant. Aduna on change, o change. Haray ɗum ɗoo fof ko en annditu ko cosaane. Ko ɗum ɗoo mawɓe men ɓen joginoo, ko ɗum ɗoo mawɓe men ɓen huutori, ko wata en yejjiti fii ɗum ɗoo. E oo dolokke leppi ɗoo, ko nde yinnaare ɗoo woni neene oo dolokke leppi e ko buna ɗoo. Haray si mi townitii konngol e dumburu ndu. Ate, towniran dumburu. Honɗum woni dumburu? Ndu dumburu, ndu no sifii buy. Hindu maray ñaaki. Ndu maray ndaha. Ndu maray maafe. Ndu maray njuuru. Ko ɗum wi'i dumburu. Awa ko woodi men yejjiti ko woni araali ko ko wi'etee daka ŋañaare. Aduna on change, o sanzay. Nden daka ŋañaare ko kunnawal. Hari si jamaa o waɗi, ko e nden ɓametee, wonaa e paañwal. Aduna on change, o sanzay. Awa haray si mi townitii konngol e hoore mooɗon, haray miɗo yaafini e hoore mawɓe am ɓen. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله.